KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyanko be biyanko bayaw Piindi TV bisimilla mon robindu jayndeli modon weltare min dañ tay kala saha huccidde mon non kadi min dañiri weltare odo subaka altine hande ko don yolla wadanen jam goto fo salminama inde ko non manama jettode serenbe men jetta kay laal gotol calminama jura berta juude nyaaga duwaw yuppo e Sénégal aduno fof alla dandane musibaji alla kadi fawtana dido accident ji kewdi di ganda nyane fo nene nane nder leydi ndi dum non hettiyanko be biyanko ben batta sonade ko buri tengtude jayndel di ene jeya hen jabbowol gardido leydi jabba ton to diwan mo Louga hollidde tan no be jaadire mokko ma en gar hen nane jayndel di goddo mo ganda kay odo saha nane tourneji mudum woni Khalifa Ababakar Sall kanko ne bangal politique amoni dilla hen no fewi goddum woni Ousmane Sonko e kopareje de ganduda yete o moftanama dum ha tengti e ko fay e procès moko joni wonto sallahu lamdo jabi non tigi hettiyanko be biyanko ben batta sona arde jayde gendire le soleil odo subakare tan ko wiide gardido leydi ndi kay ma jabbo walla ma hebe juude mudum ko tolne temedde tati tracteur uji dum non ko capantati lewru janvier ndudo ndu gonden wonata be mbi non dum ma e kopareje so ƴewama ma yetto ko tolne capande jetate tati milliard uji e nder leydi kopareje meden o wi kay dum don woni kay ha joni ko jeya e hebde tracteur uji temedde jeedidi dum don non koy ko ganda ete kitale tati de do deggondirde dum be mbi capande joy moissonneuse batteuse uji etan temedere de ganda ete ko magasin de stockage uji do e nder leydi meden Sénégal e goddum ko gardido leydi ndi hebi dum non ha joni tan ngarene jaynde li quotidien e odo subaka kanyum ari tan koy darnde Khalifa Ababakar Sall dutugol rutti to bangal politique e burde dillinde dum don non on ji natal mokko kanko kay mo ganda kanko woni Khalifa Ababakar Sall wiide tan pardemo faade hitande 2024 wiide tan kanko koy candidat jewjeyete so Allahu lamdo jabi dum woni kongudi mokko kanko kay o do mo ganda woni Khalifa Ababakar Sall ngaren ha joni e jaynde direct news non ari tan koy Moustapha Diop ko wadi organiser ton to diwan moto jamborto wala mbiento diwan mo lugato e ko taari dum be mbi non ko yimbe ha to beddida gitema fofu yimbe nani ton to diwan mo Louga kanko Moustapha Diop non odon mobilisation ko pour jabbade gardido leydi ndi président de la république e no nganda yehi ton to diwan mo Louga ine andani ko den tigi ziar kay dañanno tonnete dum non ziar galle Cheikh Oumar dum non be mbi kanko gardido leydi ndi kay o darima ton darde wande fayda ton to ganda kanyum woni ziar mo Ceerno Muntaga Daha Tall ha joni tan hettiyanko be yebiyankobe eno yimbe be darori eno jaltire taliji ni direct news arti hen e odo subakaltine ngarene jaynde yor ari kay ha joni wi Pastef odo saha ko be ndendine kopareje kay timmi temedde tati million ngaji di ganduda ete kay be ndendini dum e nder yimbe be wallidde mo tan to fay e bange nemme ko tour mo be jidata wadde organiser do e nder leydi meden Sénégal caggal dum ngarene jaynde l'observateur non udditi losko fanude bangal drogue ton to diwan mo Sandaga to be mbi kay ko to ganduda ete odo saha drogue walla wadobe drogue ene jewtinda ton dum non ene buri hen jeede liggeyaaji ganda nan liggey ton te parani taw marché pewndete no do parani taw
Mbaw ɗum fo ɓuri addude caɗele tonete ɓe mbi kay Benno Bokk Yakar oɗo saha uddi hakkille gardiɗo leydi ndi kay ko tan darde mabɓe oɗo saha garen ha joni e jayde tribune noon oɗo subaka ari koye konngudi Abdoulaye Wilane mo PS kanko oɗo noon o wi tan ko troisiéme mandat o yadani hen hay lawol gotol te koko ganduɗa fotani haala muɗum fotani hay haalede saabu wiyano ko mandaji ɗiɗi kanko gardiɗo leydi ndi o haadata procès mo ganduɗa nani uddi hoore Ousmane Sonko woni procès hakkude makko e Mame Mbaye Niang en 29 milliard uji ɗi Prodac ɗi ganduɗa o innitama hen kanko Mame Mbaye Niang haw waɗi porté plainte Ousmane Sonko. Garen ha joni caggal jayde tribune jayde Vox Populi noon ɓe mbi tan ko PS kay wi ko ñett yalti ha laaɓi troisiéme mandat goɗɗo mo ganduɗa kay Abdou Mbow ɓe mbi ha joni kanko wi ko troisiéme mandat kay ene wawi wonde tema woɗɗo e nder leydi meɗen Sénégal gardiɗo leydi ndi ma totte ko foti noon ɓe mbi kay étudiante mo sénégalaise kañum noon ko turki ji ɗiɗi e jane dow mo ko toon to diwan mo turki to etete haɗani kanko ɓiɗɗo debbo oɗon fawa jungo toon to turki ɓe mbaɗi kay khalifa général walla mbiyen khalifa mo Cheikh Oumar Foutiyou Tall kanko kay o joddima e gardiɗo leydi ndi ɗum wonno koye ziyar dañoɗo toon to diwan mo Louga garane jayde source a e oɗo subaka kay ari koye ɓeydogol prix ji walla ko faytane ɓeydogol yiyete carburant ɓeydaɗo o ha ko heewi tobba e ɗo e nder leydi meɗen ɓeydi ɓe mbi kay état mo Sénégal kañum ɗo joni kay taxe uji ɗi koko ɓeyda temedere jettuɗa foof buuɗi ɗiɗi koko fawa hen ɓe mbi yette buɗɗiɗi wonno kono kay ɗo joni waɗa ko bunnayyi walla mbiyen tan 14% mbiyen temedere jettuɗa foof 14 fawama hen ɗum noon woni ko ganduɗa ete koko jogori addude caɗele banggue soɗo ko way noon transporteur uji daari kamɓene ɓe mbi ñett ɓe mbi oɗo saaha ɓe jaadani hay lawol gotol ko ɓeydita ko wadde pasuji ɗi ɓeydat ɗiɗon pasuji mbiyaɗi ɓeydat noon dariɗo hen wi dañata woni joguiɗo banggal transport jagorde joguiɗo banggal transport saabu o wi ko kala nde ɓe ɓeydi ɗum ma police ji pawe taliji ɗi ƴeewa auto ji ɗi ganduɗa ko ɓeydude pasuji ɓe mbi noon hakkude mabɓe kamɓe transporteur uji e laamu ɗo joni nani wayno Russie e Ukraine garane jayde quotidien le quotidien ɓe mbi état kay mo Sénégal oɗo saaha kañum kay ɗo joni koye jamma mo wetano taw woni hakkude muɗum e ɓe ganduɗa kamɓe goni transporteur uji saabe kay ɓe mbi ko aɓe mbaɗa grève illimité so tawi koɓe jiiɗi ko ɓe dañani ɗum kamɓe aftu ɓe mbi ko il faut ɓe ɓeyda pasuji mabɓe saabu noon koɓe rondiɓe liggotoɓe ko way noon ha joni noon laamu wi ko kañum ɗum ɗon ruttata ko hen caggal hay lawol gotol kanko Abdoulaye Wilane ɓe mbi o rutti ko caggal e haaluji makko nguɗimo ko haalanno hanki wona ɗum o haali hande saabu wi ko yaɗane troisiéme mandat goɗɗo kay ganduɗa Khalifa Sall to PS kañum noon nani banggue nadde e nder leydi ndi e tan wadde kañum ne ƴeewoyde ɓe ganduɗa kamɓe goni sénégalais ji jayde les échos noon e oɗo subaka kañum ari tan koye wiide procureur to banggal ɓiɗɗo gorko baranoɗo toon to diwan mo Ziguinchor e nde manifestation ji dani Idrissa Goudiaby ɗum noon ɓe mbi tan kay décision walla mbiyan kanko procureur o kay o tan yani walla o jopima peeɗeli décision mo juge d'instruction ƴettuno e gueɗon gueɗe ɓe mbi noon paralysé walla mbiyan ko jogori tan dañde caɗele oɗo saaha woni ko faye banggue transport nder leydi meɗen ɗum ɗon noon ɓe mbi ko maɓe jaa grève so tawi koɓe jiiɗi ko ɓe goppidaka hen garene jayde besbi le jour ne on ji ha joni arti tan koye transporteur uji ɗi e wiide yete kay ko caɗele dañi hakkude mabɓe laamu saabu ɓe mbi ko il faut pasuji ɓeyde saabu ko faye banggal carburant koko ɓeydi e goɗɗum wadde noon fala budda kamɓene ɓe ɓeyda gueɗe mabɓe e ngal ɗon banggal ɓe mbi grève illimité ɓe jiiɗi wadde ɗum ɓe jiiɗi fuddude ɗum ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi en noon walla mbiyen hande e kikiɗe he ɓe mbi Mansour Faye oɗo saaha kay wi tan ko kañum yaadani hay lawol gotol ɗiɗon pasuji ine ɓeyde tama ɓe ƴettu mesure aji mabɓe no hannirta ni Cheikh Yérim Seck wi tan ko troisiéme windi ko deftere arti hen troisiéme mandat are bilan économique leydi meɗen kono kadi ari tan
gueɗe Macky Sall wadde hen loskoli jaajɗi garane jayde libération noon e oɗo subaka kañum noon arti tan koye banggue réquisitoire mo ganduɗa yete kanko hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr ɓe mbi noon hewɓe keɗama hen kanko procureur o tan wi ko doyen des juges yete yoɓe ƴewto ha joni ɗeɗo gueɗe noon kanko Ndeye Khady Ndiaye o heɗanoma hen e woɗɓe ina jeeya hen audioji battidiɗi ɗi MC Niass adde ngal ɗon banggal e témoignage Seydina Oumar Touré e Ndeye Fatou Sène biyeteɗo Madame Tall ɓeɗon fo noon koɓe ganduɗa yete ko hettaɓe e ko way noon te noon ɗeɗon gueɗe ha joni wonko ganduɗa ina heddi hen niɓɓidde ɓe mbi Ousmane Sonko kañum wi ko ala fo bawɗo hadde ɗum wonde jeeyede e candidat ji hitande 2024 ɗum woni konguɗi makko ɓe gatte kay Cheikh Yérim Seck ɓe mbi e deftere makko ha joni o arti hen e 25 million ngaji dollar ɗi ganduɗa yete koko nannay ko laaɓani ɗum ɗon fo noon o arti hen kanko oɗo biyeteɗo Cheikh Yérim garane jande stade coftal ɓalli ari noon oɗo subaka tan e wiide yete ko no yaruno hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho ko noon kay kamɓe ɓeɗo sukaɓe to chanto ɓe jeehi kanko noon ɓe mbi Pape Thiaw wi tan ko ligguey yo gasani taw Pape Thiaw noon woni entraîneur sukaɓe ɓeɗon kanko Lansana Camara ɓe mbi yete kanko woni kay ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa e match uji ɗi darde makko ina mantidi ɓe mbi weekend oɗo ɓennuɗo kay to banggal sport ina ƴewtinda darde Ismaïla Sarr Boulaye Dia e ɓe ganduɗa yete ko kanko woni Iliman Ndiaye Krépin Diatta ɓe mbi noon ɓe kolliti koye mabɓe to banggal bituji e nder équipe mabɓe garane jayde sunu lamb kañum uddata oɗo subaka hakkude Zarko e tan o mo ganduɗa kanko woni Ada Fass ɓe mbi Zarko kay funti Ada Fass ha liɓi ɗum ɓe mbi hakkude Soh e Marley noon hakkude mabɓe wonno tan kono théâtre ɓe mbaɗanno ni hay gueɗe mabɓe hay dara labtani hen ɗum saabi ɓe mbi koko sippiro mabɓe kamɓe ɗiɗo woni sippiro ɓurɗo wadde nul hanki e dimanche o hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum uddata roɓɓindu jaydeli gudditen joni hello wonko so Allahu lamdo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko noon tigui garirtan e ko ganduɗa ete woni kabaru kadi jando e dow men joni woni accident dañɗo oɗon accident noon oɗo saaha addi caɗele saabu ko tolne yimɓe 19 wiya kañumen mbasi pittali mumen e oɗon accident dañɗo e subaka he ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa no haaletede e balɗe ni accident kalteɗo gasantaw yimɓe 49 mbasi hen pittali mumen hande yimɓe 19 kadi so ɓeydima hen wona presque 60 yimɓe wasɓe pittali mumen e accident ji e nder lewru wotoro walla mbiyen e nder semaine goto ko ganduɗa timmani taw semaine hande ina andani hulɓini ne foti ƴewtede noon gueɗe ɗe duwawuji mbaɗe nder leydi ndi kono kadi yimɓeɓe ɓuura waɗede conscientisé ɓuuri tan wiide neɗɗo so konde foti mayde mayata walla ko way noon neɗɗo ma rento ha wiye kam ko dentotonoɗo wonno hono oɗo chauffeur mo ganduɗa kanko wasi fittadu makko yimɓe fof ne gandi ko dentotonoɗo wonno kono noon Allah addi hoddiro goɗɗo mataw ne wawi wiyede mo rentaki addi caɗele hande pneu muɗum fusi natodiri e oto makko wasi fittadu makko yimɓe woɗɓe mbasi hen pittali mumen te mo woni darinoɗo ñande foof omo waɗa sensibiliser yimɓe omo haalna yimɓe gartire hakkillaji moɗon vitesse aji moƴƴani saabu neɗɗo nde poɗɗa yettoyade tan jettoytoɗa wadde tali o yo yimɓe mbaru hen seese yo ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni agence uji joguiɗe banggal ko ganduɗa ko kañum woni NUIT kadi ko ganduɗa ko kañum woni yette assurance yo joɓat yimɓeɓe saabu hewɓe ne daña probléme aji omo waɗanno sensibiliser e ko heewi kanko ɓiɗɗo gorko oɗon on jii koye accident ji o wasi fittade makko saabu ñande foof mo rentaki addanta caɗele dentotoɗo e ko wawi wonde foof ɗum ɗon noon yimɓeɓe yo ɓuur waɗede conscientisé auto ji ɗi ɗum solution o wona wiide jamma
jamma ɓe dogata walla ñalawma ɓe dogata toon wona ko addata solution ko woni no taliji Dakar yañirte ñande fof chantier ji ne sare wuro ngo fof ladde nde yo waɗire noon yo waɗe 2 fois 2 voies ji ta otoji ɗi tawa goto fof ina doga e lawol muɗum tawa probléme kewɗo arani saabu hande so ƴeewama autoroute à péage oɗo so wiyama ila Touba o so ƴewtidama taliji ganda ko 2 fois 2 voies hande ko auto dogi waɗi vitesse fof nanetake wone accident ji dañi hen autoroute à péage oɗon wadde noon ɗum ɗon ko yeru wiyatake tan leydi yo taliji fof ƴette jeeye kono kay yo woɗɗo ganda ma waɗe investir yimɓeɓe nen ndewa ɗon saabu ko laaɓi ganduɗa fala buda fewde yañe wona laaɓi ganda ko ɓaɗadi sécuriser yimɓeɓe mbaɗe sécuriser ko ɗum wonata hande solution gaɗano poɗɗo ƴettede kono noon hande porte bagage ittede c'est bien ne moƴƴi hande wiyeede autoji dogata ko ñalawma ne wawi wonde ko moƴƴi wiyeede hande goɗɗum haɗama e nder autoji ɗi ɗum fo ne wawi wonde kono noon solution ji ɓurdi ganduɗa kañum woni ko ɓuuri darade woni hande ɓurde yañude taliji ɗi autoji ɗi daña ɗum ndewi daña laabi ɗi ndewi kono noon so tawi autoji ɓittodirta koye taliji ganduɗa ko padɗi ɗiɗon caɗele ina ummata ko ɗo te montage uji ɗi ɓeydite taliji ɗi yo montage uji ɓeydite taliji saabu hande banni adama kam hay so tawi hulani Allah kam ma hul policier mo ganduɗa ina andinani yesso saabu kala ɗo jiiɗa do waɗi montage goto fo wonta koye rentade saabu rentonto ko ganduɗa kañum woni poste muɗum kañum woni gueɗe muɗum kono kadi kañum woni ko ganduɗa ko kañum wawi wiyede woni lawol muɗum wadde noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe nanɗon kadi oɗon accident onon oɗon jogui hen miijo moɗon ene faade commentaire uji ɗi yo Allah waɗanen jaame kisal tottude wonadi gongol so Allahu lamɗo jaabi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗonen banggal caméra ko Mansour Sow Elias Thiat montage o ko Alifal heɗanen toon e tawtorago Aïcha Wane Allah jarama on jarama. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa télécharger KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat télécharger KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.